أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين أجمعين، وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وممدنا وقدوتنا وسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد السالمي الحسني تجاني، وعن خلفائه وعن مقدميه وتلامذته ومريديه بن رابي سهلابي مصيبي بسبب الله توتي بدو إدنتل من فديد بيشارنا إبراهيم وبوكر لدو لسوت ونقل دو فرتو ha eden dangal dente de sautol men bennte ha hettoto be ne bangi estati on fofo yona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ay wa salmini gor fofo me jurima e minya gini mon Allah sawman sa'idan wa maqbulan e korko ha joni barkin ko korko malaka korko malal korko jabaaka goto e meedon fof kadi mi ñaganiima ɗum Allah moƴƴere taw ko duumiindi huɓtidinndi. Minen ne min ñaagiima du'a hon nden moƴƴere nde duwanto ɗon duwanto ɗon min e hono nden moƴƴere kama no min duwniri on ni, so tawno juulɗo e juulɗo en jogii ko duwaaw kadi jogii ko duwndirde. Heen goto fof so duwniima goɗɗo o e Allah na jaabo inchallah. Noon enen en duwiima kala mo en hettoo tuggi e dental ngal haaɗa sawtu o haa ɗoye fof, yo Allah waɗan ɗum jam, yo Allah waɗan ɗum udditaare yaañji, Allah barkinana ɗum e ko woni e dow muɗum ɗaɓɓaali muɗum fof Allah newna kulhuli gondaali fof, yo Allah dandu ngam barke lewru teddunu ndu, ngam barke Qur'an alkarim jangateeɗe heen o e naafilaaji batteeɗi heen e zikruuji batteeɗi heen fof, yo Allah jaɓ. E bandiraaɓe, Allah rokki en kadi artude hannde e yawmiyyaatu meeɗen min kalaami Mustafa alayhi salatu wassalam, ko kewɗen addude e ɗiɗo waktuuji, gooto e konngude cuɓaade men mo jam e kisi ngoni e muɗum on woni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbela haa jooni no kewɗen wiide ni wonana mo heɓaana ɗum mooftude e ganndal mum, mbela no watta ɗum e ko anndi golloro mo heɓaana ganndunooɗo ɗeɓnooɗo yejjidde tawno neɗɗo koye jejji taga, mbele ene wonan ɗum siftinorde mo ngannduɗaa ene anndi yejjitaano kono en ɗeɓi yeebaade, mbele ene wonan ɗum herjina. Ey ko ɗum tan woni faandaare nde e tuggude enen haalawɓe ɓe haa hettotooɓe ɓe fof. Ey ko woni heen moƴƴere fof, yo Allah feccu en enen kala alaa ko mbaɗirɗen ɗum so wonaa haa jooni laaɓinirde diide no rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no wirini addiina annasiha, diine ko laaɓindiral diide. E ko ɗum tan woni faandaare nde. Hannde noon en ngaddii gooto e konnguɗi annabi men Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, konnguɗi ɗi ngannduɗaa keewɗi maanaa no feewi e ndeer renndo men, sabu ko baŋnge haa jooni ko wiyetee koddigal ko,
na julde e julde no foti hoddirde hoddiɓe no foti wondirde hayso ndeke julde e kefere kanko rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi ma zala jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrisu وقال أيضا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره وقال أيضا فلا يؤذي جاره نلار من محمد صلى الله عليه وآله وسلم وسيرانا ملائكة الله بيت إلى جبريل إن أرأيام سأريئام وعد أيام وسيء هلوم وسيء هلنا خديبي فترتو هاجوني tin nandirde holno hoddibe fotata tin nandirde wasiyomi holno koddido jaggirta koddido mum holno koddido foti wadude e koddido mum holno koddido foti tinnarade e koddido mum alla e wasiyaji di tiddi ha cikkumi goto e hoddibe be do o wasito gede modum en yo jaggidir yo moddidir so hen goto ruttima ay o goddo o ronna dum no wayno wonti jidgal ay wa ha joni to bangi jijam wala to bangi kosam sabu de do gede kewa dunduno wa ha jogi mi on miji alla e tiddi wasiyaji din don e ngandi ndek dum kondi tindi wadde kanka rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ha da don o wi ki man kan yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu e modon fof kadi gongdinde alla ko alla woni takbo mo e wa ka alla woni ha joni gaddudo be aduna go Allah joni woni gurnoombo ko kanyum ko woni kanyum kadi woni patinoombo ummitinoombo ha o daro yeso mum e kala e modon ha joni gongdindo dum gongdindo nyalgo battindigo mo yimbe darto yeso jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi kala e mon fiddo dum en jogi gongdingol ngoldon e yottidin koddido makka e ko holko woni dum so toddinaani koddido makka ina wayna ɗum koye responsabilité mawɗo mo jogornaamitede jangga e ñalgo battindi nguɗon o haaɗani ɗon kadi o wiika kala e moɗon kadi mbo ina gongɗini Allah ina gongɗini ha joni ñalgo battindigu ngu ñalgo jobdi ngo ganduɗa yimɓene daro e yeeso jomiraɗo golle mumen ngarde e jeese muɗumen ene joɓe ha joni ko golluno soko moƴƴere mum soko bonande mum o wi kala e mon gongɗino ɗum ɗo ina gongɗini Allah woni tagɗa ɗum ina gongɗini nguɗo ñalgu e ndiɗon jobdi e darade e yeeso jomiraɗo subahanahu wa taala ina gongɗini ɗo ko ɗum gonga o wiide fala yuusi jarahu hoto toon koddiɗo makko bandiraɓe sehlaɓe ɗo e ko hunde jarde ƴewtidade ko hunde jarde ha joni wattude haqqille teddinde koddiɗo mbasa ɗum toonoti teddinama kala moƴƴere nde dañƴa e keñaba e moƴƴere nde kala ka dañata kadi moƴƴa e ma aɗa yiɗen ɗum hoore ma aɗa yiɗen ɗum ɓesgu ma eywa jiɗɗanaba ɗum jiɗɗina ɗum ɓesgu makko e feere fo nde mbaɗɗa ha mbawɗa dañde moƴƴere an koddiɗo o a yi mo yiilo hono nden moƴƴere o alna ɗum feere tindinama e feere nde o rewa hen ha heddo ko Allah hoddirta ɗum woni moƴƴande koddiɗo mum ko dañƴa e moƴƴere pecca e makko eywa ha joni so dañi bonande ballama sunade wadde kadi ndentoɗa caggal moƴƴinandemo de ndentoɗa townodemo ndentoɗa townodemo to banggue junggo ma ndentoɗa townodemo to banggue ɗemgal ma e junggo ma waddomo ha joni golle bonɗe e ɗemgal ma haalde e makka haaluji ɗe moƴƴani banggue ɓesgu ma townodemo walla townode ɓesgu makka banggue jawdi ma eywa ndentoɗa ha joni jawdi ma ha joni ko bonnanta ko koddiɗo ma ɗum ɗo fof ko gueɗe jarɗe rentade saabu ko sindidira ko hen ene tiiɗi no fewi sindidira hen ko so tawi neɗɗo o ene gongɗini Allah ene gongɗini ha joni ñalgo battidingu ene gongɗini ko daratoɗo e yeeso jomiraɗo subhanahu wa taala ene hasba ɗum e golle muɗum eywa yo tinna moƴƴina hakkude mum e koddiɗo mum yo tinna rento bonnande koddiɗo mum eyyi ɗum ɗon noon ko hunde fonde ƴewtede ko hunde fonde wattede haqqille saabu heewi hande ɗo bonandeji kewi hakkude hoddiɓe eyyi mo kodduɗa goto hen foof yiɗna goɗɗo o moƴƴere kala ka tinɗa e moƴƴere
ada andi ada ummono dum sa ummini dum ma heb amo jitt ayita hay koddi dum atina sababu ndi anje hado o bittindomo wala jogade miji mato ko dañata ko e ko dañata ko wonko ustar wonko ustoro hen kona kala wona non neddo fof e ko Allah fecci dum e jogor anne moje tan sa mojjini Allah mojjinanama hatta ko dañata ko e ko Allah ha joni ko kanyum tottarma dum kanko ko dañata ko ala ko bonnata e ko dañata ko hay hondu wadde non e kal ko nedda yi e mojjere yo tinne hejne hen bandu hoddi dum tinna da kadi ko e hoddibe ma e do hoddibe tatan goti e gor fondu jogi haggeji di ganduda odon dendi dum koddido mo kodduda ko onon jidi endam aywa ad foti rende endam dum ko Allah wi yo rene ad foti rende aywa koddi gangal ko Allah wi yo koddi gangal rene yo mojjina hoto bonne ada foti rende endam dini dam ko Allah wi julbe fofu musibbe julbe fo yo mbayna jidu yum e bab dido hakkeji tati nan hakkuna ma e koddido ma juldo mo ganduda ko mo jiduda endam koddido ma bo kodduda a jidane mum endam ko ono ko juldo no mani ada jogi hakke koddigal gal mojjina dum hakkuna ma e makka aywa hakke jidigal dinigal mojjina dum ko ka podo dum mojjinde e koddido ma mo ganduda o ko kon hoddibe onon koddi onon dendi hodorde onon dendi nokku e kon ona juldo on jidan heydara ona juldo on jidan heydara wadde e hakkunde modon mojjindirde goto e modon fof wona e ko woni ko kon hatta mojjina hakkunde ma no gondirton e wa bangi besgoji mon e bangi jawdi mon no gollindirton e gede aduna de goto e modon fof mojjana goddo wasa bonnande dum wadde en gandi nalaado men muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam e ko kanko woni ha joni mo ganduda ko baawda desnande yimbe non ngurdu na ina mojjindir so tawi kadi neddo fawi hen pelle modum no wayna he sadede wotere en dajata sabu Allah hen ko acci non yo Allah wallo en en mojjindirden ha joni koddigal Allah newnan en gede men fof lewru teddunu no gonden e modum dum eyo Allah hokku en timmindol e dow jam e Allah wad en horbe be ganduda be jabantebe be ganduda be wana be rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wi heewi korda ala ko wodani be e korko makka so wana ha joni heege dom ko fota Allah wad en be en Allah wad en horbe be ganduda ko be tongibe e terde mumen fof e ko gollata ko e suribe e borande Allah fandinan en moƴƴernde non Allah hoybinan en kadi kala sakkaaji goddi hen kala teddeendi gondi hen teddeendi aduna e zamanu a joni bangi non wurde fof yo Allah newnan en ko ene nyaame ko ene yare e ko ene moƴƴina ha joni ha gonkaaji di fof moƴƴo fof yo Allah moƴƴin goto e beede fof kadi Allah jabana dum golle modum Allah rokku dum coftal timmongal ngam waawde ha joni e daraade e wadde ha joni farillo o do mo Allah farli e do meden yo en gollu e ko eden ngara e du'a o meden do kewden wattindirade du'a o ko Allahumma jallana nasiban fi sa'ati al-arzaq wa taysir al-ahwal wa qada'i al-hajat wa ijabati ad-da'awat Allahumma lughfika qulubana wa ahwalana wa ayyamana Allahumma تولنا بسعتك وعظيم فضلك إنك على كل شيء قدير والله جبن وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإلى لقاء آخر بمشيئة الله هي أول كلمة رمضان يا شهر